Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande. Eɗen maɓɓa noon kono hatta en gara janginen nde wonno aadi bila aadi salade aadi ɓuri firtude aadi. Hande noon eɗen janga alkulal biyetegal taangal holno masirte. Ɗo sa wawi ɗo yenne andu a yalti e majjere ko wiyete ta gasi. Ɗum noon wadde mbaɗa dani yenne gadda kuɗol ngol jangiɗen. Ɗo wiyete ko ta e ta gasi. Ɗo ko at e aat. Ɗo gasi. Garana tat e taat. Ay ɗo timmi. Garnamo i o mbiya ti ti. Ayde ngara ɗo mbiya it mbiya it. Ɗo timmi. Ngara ɗo mbiya tit e tit. Garnamo e o mbiya te te. Ay ɗo mbiya et mbiya et. Ay ɗo mbiyata ko tet mbiya tet. Gasi. Garnamo o mbiya to mbiya to. Ay ɗo mbiya ot mbiya ot. Ay ɗo mbiya tot mbiya tot. Ayde ɗo mbiya tu e tu tu e tu. Ɗo mbiya ɗo ut e ut. Ay ut e ut. Ay ɗo mbiya ɗo tut e tut. Gasi. Ɗum ɗo woni ko jangete e windande ekko hijjo pular windande wattore 19. Windande wattore 19. Ɗum ɗo garen kadi momten ko woni ɗo ko ha laaɓa cer mbawen yiide alluwa ngal ha laaɓa jangen ko laaɓi mbawen ko laaɓi. Bismillah. Ay ɗo ko ɗo woni ta e ta. Ay ɗo woni ti e ti. Ay ɗo woni te e te. Ay ɗo woni to e to. Ay ɗo woni tu e tu. ɗo joni masse ɗe goni ko yeeso alkulal ngal. Ngara bincita alkulal masal ngal aɗo arde alkulal ngal. Mbiya tat e taat. Ɗo mbiya it i. Ɗo mbiya ɗo ot ot. Ɗo mbiya ut ut. Ɗo gasi. Ngara lomba masgal. Ɗo mbiya tat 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 tat. Ɗo mbiya tit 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 tit. Ɗo mbiya tet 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 tet. Ɗo mbiya ɗo tot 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 tot. Ɗo mbiya ɗo tut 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 tut. Ɗo timmi. Ay ɗo fof ko a lombaɗo. Ɗo woni ta ta. Ɗo woni at at. Ɗo woni tat tat. Gasi. Ay ɗo henne i tan lombaɗo. Mbiɗa ko ti ti. Ɗo mbiɗa it it. Ɗo mbiɗa tit tit. Ɗo gasi.
ay ɗo henne ko e tan lombaɗo mbiɗa ɗo ko te ɗo mbiɗa ko et ɗo ko tet gasi ay ɗo ko o tan lombaɗo mbiɗa ɗo henne to ɗo henne mbiɗa ot ɗo henne mbiɗa tot gasi ay ɗo henne u tan lombiɗo mbiɗa ɗo ko tu ɗo ut ɗo tut gasi hanka ɗon janguel ɓaɗen ta ti te to tu at it et ot ut ngalaɗo tat tit tet tot tut windande ekko hejjo pular wattore 19 wadde en timmini en gayni alhamdulillahi bil alamina ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañito ɗon jangon ɗigga on koola koye mon ƴeewaton ko bawɗo ɗakkoɗon sara makko o holla on o walla on jiyan lawol o ndemon walla on nodde 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya whatsapp o ngara caggiri saggere ma a saggani ɗum jinmi walla an kesso jiɗɗo nadde o ndewa ɗon ngara jiya en karanda sarɗeji joɓata joɓa naata janga galle ko galle meɗen golle ko golle meɗen an jangowo heno waɗi hen ballal ma alarba ma yo ar so lewru mayi waɗi hen ballal ma kal mawɗa wonde waɗi hen ballal ma an gonɗo YouTube waɗi hen ballal ma an gonɗo Facebook waɗi hen ballal ma an gonɗo funnangue hirnangue rewa worgo aɗa janga hen waɗa hen aɗa janga hen waɗa hen aɗa janga hen waɗa hen aɗa walle hen wallu hen aɗa jingane hen jingu hen anne jingu hen wallu hen mbaɗa e numéro yetto courant wifi kono so jangirton ko courant wifi koye so jangirton ɗum no wadde o ballat ɗum o mbi kon jangoɓe oɗon balle oɗon janga bode balle jangguinoɓe ay balla on balleɓe aɓe jinganeɓe yo Allah hokke nande ɗum famde ɗum ko musidɗo mon guiɗɗo mon saabu Allah yaya ley kaw Sénégal alhamdulillahi bil alamina on jarama wassalam